yamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon ley kabaruji ɗi hande ko alkamisa balɗe 14 lewru jeetati ɓuuru hitande ujunnaji ɗi e nogas e joyyi yo jame kisal wone mon ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka. Donald Trump e Vladimir Putin joddoto janggo to Alaska nde yewtere nde fandare muɗum woni ƴewde peeje no haare dartoro hakkude Russie e Ukraine no ɓuura tengtude ko adi nde yewtere hanki ardiɓe leyɗele Europe jewtidi e Donald Trump horejo America e dow internet mayen gartu hen. Niger ngal pellitan rewani lawol ngal jokka sariya fedde avocat leydi ndi kolli mette mumen e fusugol pelle syndicat en kewde tawa ko laamu ngu ƴettingal pellital fusude syndicat ji joyi taw ko syndicat ji dilloɗi e fannu sariya nambe e fannu ñawoji ɓe avocat ɓe pelliti waɗude woppere golle hande e janggo aljuma ɓe kolli fandare laamu ngu ko dartingol hakkeji neɗɗanke e nder leydi ndi ma en gartu hen. To Côte d'Ivoire kam avocat ɓe daraniɓe ɓe yimɓe sappo e go nangaɓe yoltere faltinde tawa ko jeeyaɓe e fedde PPACI nde Laurent Gbagbo ñiŋi jogola mabɓe e biyol mabɓe wala haali rewa lawol yeebagol hakkeji yimɓe no tawa ɓe no tuuma kuliyankago e humodirde e murtuɓe bonnude laamu. Tedduɓe bisimilla mon, on calminama, on juurama, on jettama, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi. Donald Trump horejo Amérique joddoto janggo e aljuma e Vladimir Putin horejo Russie to Alaska wonata nde yewtere nde fandare muɗum woni ƴewde peeje no haare dartoro hakkude Russie e Ukraine no ɓuura tan tengtude hanki ardiɓe leyɗele Europe jewtidi e Donald Trump e dow internet o hokkiɓe hooreɓe Europe hoolare